Assalamualaikum warahmatullahi. Min calon bendirabe teddubi yabo be television morabe ton min gari adantum computer dem gal pular taw gardindi ko ni sifori jonde wadi do e gardugol gardido jagordo kaltinaro gede der leydi taw dum buri abitaade ko heblo gouverneuruji di ko faate golle mabbe der jeli tare dalle darni do ko faate kisal consommateur en kambe kadi be badi do jonde hitane de do ko faate ginol golle mabbe teyti non wallondirde bandirabe ko fotto wonde ngojaji mudum en jagor galleji mortene kasnal faate jangdi leddi be badi kew rokkirde jenaari kambe belnaari garbo di dabo e tawgalaji baccalauréat e ligue moritane bismillah mon bandirabe selabe musibe teddubi yabobe television almorabe to na paccirali computer la demgal pular hono jagordo kalfinal faate gede der leedi kambe jaccin golla moji kanko wite ko ahmed sallol marzouk ardima do kew e kewo ko faate puddo gol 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 de non ko heblo ta heblete ngobe ganda ko gouverneur en ardi be diwonuji di e der he ko bele wawde kadi wadde golle mabbe de no fotirni e no hanirni kala ko faate ko no jellita faggude jellitare dawrugol ha e rendo yendere he non noddi kambe gouverneuruji taw traabe do golle yobe baaw naftraade do golle stay woni kadi be jehi no kujuma be di be to kadi wawde daraade darnde ne potti daraade de kala faate jilitaade no kuji di yendere non holliroodo hen saha kadi puddo golle do golle ngari ko e saha mo ganda sallahu alaihi wasallam do jabi golle basta ta wadde kala saha de tawno dum do be ballondira e yogay pelle tay kadi dawal gal ko fodde duubi nay e odo hen saha mbele ko wonata darnde kam e golle diwanuji di to batte a jilitaare jonde jagorde adrande jodinoma alarba do enen wakshote gardugol gardindi mohammed wala cheikh ghazwani e der he be bawi yettude yoga e peje kame pellite e der gal do enen potital nyada alarba de wono do enen wakshote dum non ko tiagal njillu om ganda ko gardindi mauritani to wanno to diwan 13e murto yenne fodde baldidi e der he ina wayno be jetti peje ko faati e annama sariyaji tadi don buri abitaade ko wayno decreji taw ko faati be ustude kala ko faati hattan nokkure wetende sinimde be ustay mudum woné kette leydi be ndokka dum nokkure taw ko saudi nare gollore ko faate o girde de bele ben kadi baawo beedude gollu men de no fotirne no hanirni kono kadi beedude kadi dawal ben gollotono e der leydi ndi ko wonno duubi no gasi joy be batta dum ha duubi chapantati e der he gardido kala ko faati be gallon jagorgal topitingal gede petrol energie e min biitado abdel salem wal mohammed sala ko way hulitan dum do ko hunde wande faayde no fi ma waw wallidi kadi ko wite ko de don hen golle de kallen ko wana dum ko mabbe beydu kadi mbawka nokkure wetende exxon mobil taw kan na kadi na waw beydude kala ko faate liggey mo wadata o to batte liggin gol yimbe be e ko faate won sifa e der ngore maji de yen to galela mo to hanki subaka kayita yalti to nyande alarbande e gardugol gard yemiror gardindi mohammed wala cheikh ghazwani wonde ne toddama biyetedo ja muktar malal kanko non wonata tatabijo gonowo ko wite ko kolado kubal de lamu ngu yene tuggude ko ari e lamu kankul ghazwani ko do gandi woni no don biitedo adam bokar sogo ko sakiti won don ko amati jan cham ko do saha to dama biitedo jamuktar malal yo won kolado kubal la lamu ngu yo jogore jam o do hen saha non ko le ramaka dum do kati ko hunde nganda e lamu om ganda ko muhammedul bilal jon joni yimbe dido mbawi waylede ton to on don hen galle e der he kadi ton to galle lamordo ha joni sabu ko jonde jagorde yawtunde de alarba odo lamu ngu jefti hen pelital e jofnirde golle mabbe toddade biitedo ahmed tidiane cham o kalden joni kanu wonno jagordo kolaado kubal lamu ngu kanko ne kadi o toddama yo ardo nokkure taw ko topitinde kala ko faati pewnirgol labidi e jellitare mudum en ko don gandi gila e kitale jawtude nokkure topitinande on sifa wite nako ener nden nokkure tiagal nde yani tiagal dum kadi fusa odo saha ko nokkure wande sosabe mbetum ko eter nden do nokkure non ardi dum odo hen saha ko kanko Ahmad Tidiane Cham no mbirna ngardini ndi hono golle taw ko be ganda ko darni ko faate kisal consommateur en kambe ne kadi be badi do jonde puddugol golle mabbe e der nde do hen hitande faade hitande junade no gasi go dum do non ko bele yidde darde kadi peje peccorde podde wadede kala ko faadi kono rokka kisal bandiraabe mauritaninaabe dum do non be kolliri won kule mbada de don kule do e mayirde hitande sikala ma kule de mbaw jaldinede ton to lamu nguta ko faati kisal consommateur en
kodon gandi sa isa fof be cerane holirde nyamele kewde cuytude e nyamele de moddani wala den ledde taw ko cafrode taw dewan lawol dum do fof ina ara inder leedi ndi tena way battinde e cialal yimbe ne way sabade bom bomugol pitali dum do non kambe ne be kollir wodo hen saha dum do kadi ari ko saha mo ganda ko buri dum tidde bom ne na fawi e miskinabe be tawde kay ko wite ko cogguji beydima calendar temedere kono wona temed nay beydima hen to bangi cogguji ngura jagor galidi mutsen kalfinagal faati bangi jangde leedi ndi hebloji metti kam e karallagal kambere kadi be badi do kew e gardugol on jagor do kalfinado don sifa biite do mohammed melaynin wuli eyi dum do non ko kew ko faati yettude edit kam e ruttude teddugal e rokkude jenaaji om ganda ko gardo didabo e der leedi mun muritani mum ko faati kawgelaji baccalauréat kanko non o wiite ko ibarik vihul khairillah kanko non ko kanko ari didabo e der leedi muritani di mum ko kanko kadi woni gadano e der diwan mojeya o tuite tagan dum do non ko suka kadi darido darndi tinde so gonga ha wawi hebde ndido jenaari lamu ngu holliri hen ko woni ko weltaari mum e golle makko nde tawno kanko fof e wadde kawgelaji dido bak hadani ko darino do darndi tinde riwtude hege basale der galle mabbe nde tawno kala liggey o ligganima bele wurnude jinnaabe makko e bandiraabe makko e der he gardido kala ko faate ko faate jangdire hakkundere nde biite do Isaoul Bebbat nde de tenko ngolo wi odo suka ko duwana do tigi tigi ko darnde tindo wadi nde tawno dum do fof holirta ko neddaagal e tinnaare daraade darnde tinde walondirde bandiraabe men habaade hege basal te kadi en habo majjere e lawol gotol dum do ko hunde nde webani fi ciagal dum non be dokkirima kono wona temedere ujunere kalis keso wonata ko million e kalis kido ugie dum ko belnaari ko wona dum ko kanko suko kadi biite do khairallah o wawi yettude lamu ngu o holliri o weltima e dedo golle Mohamedul Sheikh Al-Ghazwani kanko ardi leedi Mauritania wonno ko en jillu fodde balde di to diwan Tris Zemmour to wuro Zouerat ko tono yaano o do hen saha e balde jawtude o wadi ton fodde balde di taw wonno mujibe jillu ton ko jellitade yogay gede ko faate jellitare nokku o dum don wa jellitato don gandi ton ena wadi ko wite ko sinim ko ton woni ko nokkur golor kala ko faate o girde ko wete ko maaden Mauritania uditi ton chatal mudum ko ton jodi bela kadi wallede bandiraabe gollobe ko wite ko njilaw kange taw ko sifa gadanteejo manam ko juddi mabbe be njilorto lamgu kadi fodi uditande be don kuji kewta ko guddanodi bela be mbawa dartude hen kange kompital to cagal cuudi men gasnirten ko leedi Côte d'Ivoire o do hen saha ina wayno subgoji mabbe gasi kono ha joni jam suwa artude ton taw tawde kay ko heewi e bebe ganda ko lundibe be hande no be biiri ko dadi be tarti galleji mudum en dum non ko ben cagal kay ko nodduno wonden yo besungu salo ko faati 3e manda kanko bite da Alassane Ouattara ko wa hen wonde fof kam no resultati di kolliri ko kanko nawiray fodde temdere fof o dan yen tem chapande jenay e nay dum do non firti ko fi lama lawol tatabi wol to leedi a Côte d'Ivoire kono tan ko do saha jam suwa taw artude ton kono ti bandirabe cela musibite dum min jogum ko tira dem galpular ngartene titol jonde ko faate heblota heblete hen ko gouverneur uji di ardinden jonde ko jagordo kalfinaro gere der leedi e jaccin golla modi dum non ko mudda a dubbe ko non ne kadi fedde toptinde ko faate kisal consommateur en fuddima ginol golle men do yitande faande de bele wallondirde miskine be to bangi a ngura en kali ko faate dokkirgol jenaari kam e belnaandi garbo didabo e kawgelaji bakalora e leydi men mum kono to diwan tagan ko kanko woni gadano ton lamu ngu rokki mo jenaari no wonde million kali fuddi yala ter bandirabe cela musibe te dum do min jogum computer le ngal plar min jetti mon kaddi jettoru kaltu gondo do gondiro no jamki salwone men rombay jokkade television al murabiton rewde e hello fegno don les ecran assalamu alaikum wa rahmatullah